ede andido en fu be leedi ede andidu hono wiyete be jihadist en terroriste be biyata be ko bibbe leedi fu ngone ma ede andidu fayndo wotre be bi ali wobe fulbe fayndo wotre be noddaali fulbe yimbe fu be nonti ko leedi fu be kabata ko leedi du fu be kabata sabu be bi kambe ko adnar du fu be jokki fa warta ko diina kambe bi ka tan wodi wodi be bi ay fulbe be fulbe kabanto de be kaali fu ndiam be ngana ful wodi ko saabi yimbe kana ndaro fa biya wo fulbe ngone majjuna fulbe ngone kanjo ngonga bibbe fulbe no ngone hen leddi goddi dina ngone hen ka wana fulbe dum wana hunde fulbe fulbe noddali be fulbe biyali be ngara be ngada dum fulbe biyai be gollam dum be wana do fulbe gollanta wana do inde fulbe be gollal demgal be kalata demgal ne do neddo golli fu demgal hotori demgal ngal nanata ni kalata faan randi wuybe bamako be fu beta bamaram beta ke bamaram ko be ibe kewi ga ko buri hewde do gujjo nanga fa tan ko bamaram ko re halata ede andidu hanne so jihadist tawama herde kuchale en tawama leedam sewuga ko rewde fo haalam bamaran koore no haali miangaare no haali senfoore na dañi ko haali no haali bobor dum wattaamo leñol makko wodi leñol wana neddo batte bi leñol naati watta hunde leñol fu hawti waawa laataade wodi dum ina haali hollitede no haali sakkede ko wete amal gam haana faahan pati njaaren caggal e habude amal gam o pati kulen hollude wana enen goni jihadiste en ganda jihadiste en nelaybe be gollanta en ko koy mabbe gollanta ko diina be bibe darang kabo e mabbe fu habbe mabbe sele wiide leñol men gol woni kanjo sele wiide non e be bay wiide bibe mali be bay wiide mali e be bay wiide jihadiste e bay wiide terroriste e bay wiide ben ko welibe fu kina fulbe sabu ben biyali koy en fulbe noddi notirta ko fulbe noddire koy en fulbe wodun haali andede faysa hamadoune koufa wo pullo ede andi yadda gali wana pullo e souleymane keete ede andi wana pullo e yero e mudon ede keewi me hen fu no jogi leñol mun me hen fu no jogi do jia me hen fu no jogi demgal mun faysa heewbe da tambe ngana be fulbe kabe kala fulfulde ede andi kaado ton haala fulfulde ede andi bobo je ton haala fulfulde ede andi bamaranke centre haala fulfulde pullo na haala fulfulde bellaajo na haala fulfulde burdan na haala fulfulde daagaajo na haala fulfulde daara buujo na haala fulfulde mosinka na haala fulfulde gondo centre no fandi ma haala fulfulde donc wana demgal watta neddo leñol e wana batte bibbe leñol natidu watta leñol gol woni hunde den no haani no tawa kambe be bino be fulbe ko pulaako be kabanto den waawi yede wodum fulbe wodi yimbe sa kaban fu kawta kaba e ko kabata de cele wiide ko leñol kabata na cele wiide ko leñol gol natina leñol nyalte ko bonina fulbe ngade ni dum wala ko nafata na wiide ko cadre fulbe ngoni wadde terrorisme di en fere andi wana ngoma e andi cadre pullo fay goto yida terrorisme walda e terrorisme haja ka terrorisme dum en fere andi jangali dum wonay dum haja ka dum habanta ko ko haaju mo hinni ko bama ko ga jodi na gure mawde de buri tawede wala hen san wonno hen funu susno yaade tawede ton no susno tawde de mabbe stawino kambe wonde neddo waawata no woni ga wiwo kambe wonde sa hulay fay hodde wuro mudu dum en fere andi e dande fu cadre gondo ga mo hulata hodde wuro mum wala biyaado ya wuro mum fu walan danaake donc dum di leñol gol watan do hakkille itta kulal ngal gando ko wari mudu hedum woni gando ko wari mudu se en gadama ko boni kolliten en gadama ko boni sa leedi ndi no wada ko wodi tawte mudu bibbe leedi gollide mudu ndare hono ballirtembe fa jambe deedere warta tawa leñol fay gotul torraka innaka wattaka e hala dum woni ko nafata leedi ndi tanke eden biya ko fulbe ngoni wadde dum ko bamaraabe ngoni wadde dum ko burdaabe ngoni wadde dum ko haabe ngoni wadde dum gasta ede andi dana masagu ko haabe ka ene en biata haabe ko dana masagu ni biata de kalde en fu dana masagu biata en jaltaali biyan haabe me dana masagu ede andi haabe ni ngone mudun no me hatta woddo no bay tawede ko wana haabe to me ko haabe buri hewde ka ene ga biyan dana masagu ko non burden wiide ede andi donson koobe ngom nyono segu en jaltaay biyan bamaran koobe non donson koobe segu biata na nyono ko ni burden noddirde wodi yimbe beddo kaani wadande dum hakkilo jihadiste en bebe ngana fulbe faysa bibbe fulbe ngoye mabbe ko be lejji di fu kawti ko haaji mabbe be kabanto ko wana fulbe neli be wana fulbe gollanta be galda e fulbe be kaaja ka fulbe non be kaali dum ko kambe nyande fu kambe kalata de be noddidu fu jama fu be noddata be biyan kambe ka be ngana fulbe be ngana bamana ko be ngana haa ko diina allah ka be wodi biido diina allah ka o ka laddeni pati leñol hoode takke hen wala ko nafata.